Dr. Sprite. You know what the Pull this Bible up. ala nyade. Kono ala mo ala nyalade. Andan tako. Anna wanga fama tako. Andan tako. Pull this up. Anna wanga jangan Matu tako. sonjora. Aduna mandan tako matu yangora. Aduna famanta ko matu yangora. Oh, matu sonjora. Bila mi heba mi do wakili mi wedditaki kolla mi akiri. Gurnanga mi do yondini mi yetta joma salli. Voilà, assalamu alaikum mi hiwroma kala inde mo yettorimo mi lanno si fo woni no jang ara men kadi men hewti e jang dow jam moƴƴere hare mi lanno si fo woni mo kala no jojono hino jang hare hewti hande kadi ko émission men artide 124 DJ Lamzo hande no hilen le 31 comment dire en naati mois de novembre en naati mois de novembre ido ngandi tous les samedis et tous les mardis hide mat émission man dawarma vraiment c'est extraordinaire hada yema babiraɓe yoɓe jooɗo ko galleji e ko cuuɗi e jooɗo ɓe sivan DJ Lamzo artide 124 hiɗo gandi ko ni yarata aduna ko sabu lagata ko sabu a faami ga hande noon hiɗo gandi invité men ɓen no hewti mais noon il faut que ta may yendade morto man dawarma Binet Mali ɓooye ha men de warti o wonay à l'aise parce que ko ɗum woni ancien artiste kanko mo yimmi si Sekou Ba har yenatano ɓe ono Sekou Ba fata koyen yenatano Bintalale yenatano Jeli Sayo yenatano mais joni musique on joni woni ana nawarama ko ma ɓe hima ɓa ɓe yenna walla ma ɓe sonka ko ɗum no woni musique on joni mais torole ne ngalla kadi wonɓe ko prison ji ɗin yo Allah wawɓe yaltingolɓe ɓe arta ɓe futtoto golle maɓɓe ɗen ton ɗin kadi Allah e wonɓe ko hôpital ji ɗin no nawni no waali kamɓe kadi toronɗen ɓe Allah yo Allah yo Allah atindimɓe ɓe continue golleji maɓɓe ɗin haray si c'est bon régi mandade Binet Mali bala hiɗen naade invité ɓen ino gandi hande noon ko hande kadi ko hande maynaden Binet Mali arta en kémission men artide 124 DJ Lamzo hiɗay kono hiɗamɓe lamɓen vraiment o yi Binet andi ko ancien mais ñande artiste o ko noon a feeƴi ɗi yarata min noon tous les samedis et tous les mardi hiɗe mat émission mana dawarma vraiment ko fi génération kono immorta e waltogol pay ko yanda dawarma ɓe jooɗi Sénégal ɗo ɓe ala doole ɓen wallitoɓe kamɓe kadi ɓe wawa ƴawgol par ce que hunde kala hino mat escalier par ce que sa daari wona yimɓe buyi hino nodde walla nodde ɗon kadi noddede haɗa ɓe ala image ji mais hara no wodi ko woni ko hoore maɓɓe ɓe marɓe image on ɓe ala on ɗum ɗo ɗon a faami ka par ce que boyi Allah hokkata ɗum moyen te moyen ko hande milla mari moyen fi mi yadana clip a faami mi hima hayti weli wela par ce que lammari moyen ko ma mi yadana clip on woɓɓe goo noon haɗe ɓe wawi ɓe mari kundo ko hoore ha kono haɗe ɓe ala moyen fi yaltingo clip ko ɗin salji ɗannano hoorema dowaɗe wolgo hiɗon hande invité men ɓe nattiɗo hande noon lawaynugol régie ɗa waccitugol numéro on ko 78 ko 116 82 38 78 116 82 38 wawan passpusugol ko émission direct Jama TV haare noon ko en direct won ɗon wonama siko ko rediffusion tega walla goɗɗum ko en direct won ɗon haare minna assalamu aleykum koto en balalan haala inde nden taggo gitene jobbi yo waleykum salam mon DJ way ande on tardali ko lawol yo men tardali haɗa maccitama yewruɗa téléspectateur ɓen meɗa ko Jama TV ɓe maccita yewruɗa normal yo haray salamu aleykum ɗo hewro téléspectateur ɓe wonɓe Jama TV ɓe a toute l' équipe Jama aba waɗu TV tongo hiwroɓe weltanoɓe listama en DJ weltanoma fota wona seeɗa weltanoma e golle maɗen weltano kadi kala wonɗo darde fewnuɗo actuellement Jama TV kala ko hikkorɗa kala ko wawɗa hikkorde partout dans le monde haray lan hiwroma saminama ka joɗɗa ɗon haray hande ko Billy Boy ari ɗo haray jooɗe moƴƴa waɗon jakarlo e télé ɗen wonɓe darde en direct ɓen jooɗo ɗon ka waɗi lese waɗon écouteur du monde ɗin jentoɗon Billy Boy ko addori kon hande voilà haray on nani ko Billy Boy GG wo ko jooɗo ko galleji mon daron te danino Billy Boy he ko GG ko noon Billy Boy ɓe nduuɗi mais noon andi noon ɗum noon fof ɗin débatji ɗum fof arrete si Allah jaaɓi haɗa jooɗe ko galleji mon daron Billy Boy Koundara Badiar l'enfant de Termese l'enfant de Termese ley kone manda ko lammogol manda ko wonno mais dal inchallah en ara e makko iɗo gandi ko noon affaire ji ɗi yarata
affaire foko débutant te la ngandi Billboy kadi wana musique dungo jokki la ngandi kadi ko foder ne kadi mo don haray Odi ko accel non. voilà haray min Billboy la wayni gol c'est la première fois de invité télé ou bien ko non deuxième fois Ouais, c'est la première fois que je suis invité à la télé. Je suis Aranun Dung. Donc, le weltano kadi télé den tawde on dari fo tawdo hande ko Billy Boy invité ton ko plateau mo malgré que hidon andi Billy be kan andi Billy wodi pawe Billy kono mi weltano ko wadando lang invitation on tay min kadi fokke mi assista émission on c'est sondo ko kodo maro kono ko gelandu barota donc si god acci fo hande no dima la doa mo nota gol vraiment mi welti ke fota wana c'est la première fois mi do arrêté le Jama TV haray fansi jidi histoire yobe marko mo ko Jama TV mi la jodinde télé merci beaucoup voilà haray on nani o histoire yobe marko be jogito bala no hiden ala débat go haray reji wannam pede ba don morto goto mananda warema ko nini ko kanko woni hubbugol saareji din ko kanko woni hubbugol ko kanko fewndi nini a faami haale ka mi jetta goddo ko liñta bala hande no ko kundala woni do allo assalamu alaikum aleykum salam diye lamdo way feder hiday jang jaddu ko Billy Boy sala ko be danjo di depuis Côte d'Ivoire yo Billy Boy ina mo don depuis Côte d'Ivoire yo ayo Billy yo papa onoy Jawama ça va bro no welde day jang ko nu fewndi ala me welti me ci Côte d'Ivoire vraiment ko gotum vraiment mi weltani ko haray yete kasji di wala no wayo no fami no papa yo fop no jam papa ok la Europe ami ko di famille nana sella jabi on bi kan hero ma boy danger ok Euro don kadi ko be nana sella jabi be gentima be nande mo fewndo allo mawdo allo enen nindi ko Côte d'Ivoire direct jodayde hidan darde men oui na jodi Côte d'Ivoire la darde on do direct ka Facebook ko onde Côte d'Ivoire jodidani exact mi anda ni la yoppugo ko yoppugo mi jodi yoppugo wa ok ko no yeta hande petuma ko hande Billy Boy CG parce que ayi mo jokki affaire sana ko men dam ko di courage parce que men ngandi ka memi wo mo way ka musique ga balon hala ko me wata mo inde di courage wa parce que Billy Boy ko sana ni on bi family ko Billy Boy oblingo wallahi wa parce que kanko mo andi xamna mo baax wallahi frère ndono labi wa ara dal yuri na tuwa na kollo ok frère big up hero be Côte d'Ivoire ok merci beaucoup yo voilà merci beaucoup haray on be Côte d'Ivoire no natude be Gabon nande be natedo be Espagne natay haray kono hande ko payko mon Billy Boy me wadi invité de jour hande ko kanko woni ko plateau do enen e makko DJ Lamdo Billy Boy je la ngande no hande non dande hilangande ko mami toro fans ko hande parce que hande mami duda fans ko mami toro fans kabil no e senday ala problème haray inshallah may ndana do morto tamadiala arteng awa jette ka goddo ko liñ to fala nata allo assalamu alaikum allo no ay ça va ida jang abuja telema on sera si wa en famandi gol so noddi appel on buja telema no sera to haw janno ngalda makko hiden do e 23h30 on fami ka beji de ngara taw ka mandalen son tamadiala arta nga plateau mi adite tan 24 mo arno ko freestyle di e ko wana wolede don fami ka allo assalamu alaikum allo voilà are resi are comment dire on buja télé on si soni tum buja télé on fi famandir e télé ko télé on buja télé on so mbi télé on ci noddon si ma waati ma fan ga téléphone on e télé on wattindir seeda haray mi arta mi sikke non hidande warti jamen do ga yo tama jala mi do andi mo c'est un frère pas comme les autres aussi am jetta goddo ko frère John yo allo assalamu alaikum allo mi sikki anga tam jalla o sikki o waɗi fitiri walla waɗa fitiri parce que mi o e somma mo yimuɗa ɗon
comme ina baram futa manda mi man ma chalang ko TikTok maka. Yo effectivement kono woni Tamadiala c'est un gars cool, c'est un gars. Am jata ko to golin. Allo assalamu alaikum. Aleykum salam. No way ça va frère? Ça va bien, namaz. Jatto alhamdulillah. No be ni do. Cena menen do e kilim. Menen jodi no bugi job. Radio mo wala fudi. Merci beaucoup. Ko ida nodda men gonto. Men no danu. Men Medina. Medina Ri 30 angal Risiska. Wow. Okay, wa. Ana contacted ya. Yo sa tadi ala bala. Ala problème okay sala jam nani. Jara merci. Okay, wala problème merci. Voilà, haray comment dire angé mako o wadi featuring musiki songa ko wadi do ga Tamadiala. Ouais, mais wadi featuring. Fito, mais wadi fitay. Mais wadi fit menen di do. Voilà, on a échangé aussi beaucoup de mots. Vraiment Tamadiala c'est un gars. C'est un feature aussi. Dengan di ko king. Haray fita mengong no ara kaneba. Voilà, be ni o buino windu ga be hala ko no woni il faut que be anda est-ce que featuring Tamadiala e Billy Boy si dogi wadi ma do men nana do. Midanaki hari anda midanaki Ka miwawali Desa. hari fama miwawali hari nonko mingemada karesto hari nonko mingema hari nonko mingemada ka plaza hari nonko mingema ko antung wali ka wonki ko antung yoni langka gigol Mido mi jo fima jemma fo mido mi jo fima gido mido mi jo fima jemma leri la mi jo fima artu mi jeji ma hidandi mi woutima artu mi jeji ma yo voilà boko artu mi jeji ma siki ko wona woni featuring ange Tamadiala ga voilà jette nga ko ligne allo assalamu alaikum. Waalaikum salam. No way ça va frère idon e jang. No way inde nga tani no dame ngonto. No dam Tiwa Ompol. Tiwa Ompol. Ko music navigator mi fala. Music navigator. Shala jame ko music navigator nani? Okay, ida kana mo ambo. Ida kana mo ambo wala c'est bon. Ya kadi. iPhone. Ala problème ok de merci nani. Voilà, merci beti un peu haray konon yarata hido ngande hande de mad invité jo manada warma ko Billy Boy ZZ. Hande be kundara be me nganda yonji ko kundara be nate nodon Billy Boy ZZ depuis kundara termese goto gaynay wala ko na goto gaynay. Goto gaynay. Goto gaynay. Yo andi ko na fijana to fejjiro nan clip on nan ko mo kundara bajar quartier Tamadiala aussi. Tamadiala ka woro kankari ko mo kundara bajar. Billy Boy ZZ. Why Billy Boy kadi mi ata kadi makemi featuring kadi comment dire ande fansi be ngadi taw jo no godunda. Voilà jete ko ligne. Allo assalamu alaikum. Allo. Voilà, haray kono yarda say comment dire Tamadiala ang mako wadi featuring mais kadi no wor ka featuring ma ang Fabi MC. Yo effectivement pakai sandari sa ada ga jete ngar ko ligne. Allo assalamu alaikum. Waalaikumsalam DJ Lamzo. Way frère hiday jang. Ici c'est Hakil Bande no manti. Hakil Bande no manti depuis Ziguinchor. Depuis Ziguinchor. Way. No way be Ziguinchor be hido ngejang. Way meden ngejang alhamdulillah no Billy wadi do mo jam. Billy no dewa jabi kam Billy yurimo. Yo Hakil Bande ona mo kala. Ya Billy Boy ZZ nakadi. Wallo frère anadi. Da jam to welde. Ça va bappa meden jang ono leton. Ça va nyamire jento do live. Awa misi ko piji di no nangude. Vraiment comme on son don be on ngeta Tamadiala tinne on do ngara nani. No moarde buy réclame do non no moarde si Allah jabi inshallah. Bientôt clip makko yem. Bientôt meden ko lawol bappa. Tinne dabbon dat wala men dabban dat. No acce meden men dabba mi yaw tamping do fansi jidi mais fowtina yo ngara ko yo jento. Ane inshallah. Donc meden live do meden dara on do nani. Ala problème bappa.
Oi, Voilà, jarama. mini, allo. Way DJ. No be sigan sorbe no way. Ah, No way hin do rek alhamdulillah. hino wuli walla ino buubi ton. Hawtalmani no bubi parce que déjà ndi ngarna ga moƴƴa. Ah, ka. Ah, Ok, pedi ko pedi ma hare ke walto mo tone mo dole ok mo dole sai jawni pedi ko wadi fitini kan. inshallah moƴƴe ande ko seeɗa. Mo waddi fitini kanko e fabbe MC mo waddi fitini kanko e Tama Diallo mais ko manque de moyen ko manque ide mari matbe moyen mais e ngala wonbe walitagol pay koy men koy billah ɗum no tampini e moƴƴa no tampini. parce que sa ndaari joni enen do sa ndaari wona termese sa ndaari combien d'artistes wonte woni termese eno duudi ga no ɗuuɗi moƴƴa no. sa ndaari wona Busy Boy no ton Kamso Mali wara hino ton no ɗen payla ɗum fof fayda ko min ammi whatsapp ko ɗum fof miɗo andude. jonna mais goɗɗo si neɗɗo ma no wadde hunde il faut que an kadi peut an warma e dande ko sutinam manki jetta jonna minamo wadde mo ga ande ko no ɓuri en tampinde. a yeeɗo goɗɗo no invita e télé wala ya lande son en ɗum ko ya lande son feƴƴinoɗo walla lande ma so gandanɗa hoore ma on DJ jo est ce que no andi on kam normalement so ɓeɗo invitama e télé ni lande son mbi on ɗon ɗum tawi woodi goɗɗi goɗi a ala boto ɓe teganamaɗe anndaɗi quoi eyyi fi ya waw ɓamte ɗon tigi mais naya lande ko soñjide andanta hoore ma muɗon wallahi ko ene peddin ko sa ndaari wona enen ko men termete normalement hiɗe mari jogtiɓe moyen est ce que a faami sa ndaari wona président ɓoye Dundu Dieng a ndaari wona Lamine Touré a ndaari waɗa no andi haytanama no woodi sabuji a faami hande bo joni ɗo vraiment sikki ala musique Billy Boy Jede kala ko innuɗamo hande e musique walla kala o waɗa afro o waɗa desor o waɗa e fof o waɗa e mamaya hiɗande oɗon ko moyen woni o ala mais noon daali ko ten vraiment boy ko no mari tala moƴƴa noon. ok ouais donc bon chance à vous après ɓurto yewtoyde. Merci beaucoup Akil frère. wallo va toi papa. ok merci Lydou. Yo. voilà ɗum noon kadi ko marengue ɗum noon par ce que ko no waɗi a ndaara enen ɗo e ɗe mari ɗum ɗo iɗen mari probléme goto en jaɓata waltagol momen a faami wono honno par ce que a ndaari wona termese hande termese sa ndaari marché ji men ɗen kundaɗo ɗon fof boyi ko termese dogidanta yaaha ka way sa ndaari hande ko termete ɓe darnogol ko ɗum ɗon ko gonga. ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum aleykum no wawi frère ça va ça dugalam wallahi inolan grand hectaire ji maɗi duga nayi ko te awa dir ko tako télé awa awa to welde jatto alhamdulillahi sayro ko men boy wora Boy Wora, ino mo ɗon. papa biji ɗin min MC Boy Wora mi wayri kono mi ari. tamima Yo papa kono ɓuura weltanede wallo. moni min fo moni MC Boy ñeege yo iɗo weltana papa. ok a sabko tenno maɗa merci beaucoup o weltanama fotona seeɗa. ok wallo. merci beaucoup MC Wora yo voilà mi sikki noon ko MC Wora ni ka yimo artijo yimo ɗo son MC Boy Wora. MC Boy Wora yo non vera neñande men fotno yengule mais c'est une gars cool, pedin ko no wam waɗi cool quoi voilà c'est une waɗi gars cool cool. mi kala waɗa mari mise bientôt min gam makko ɗo si Allah jaaɓi Inchallah. en ande ɓe Wora ɓen o anda e noon ko sabu tagu ñaami dondi ɓe Wora ɓen kadi ɓe anday vraiment Dj Lamdo komo ko maɓɓe Wora ton Awa, ino. fami ka DJ Lamdo Billy ko partout. jonde a ndaari enen par exemple wona onon artiste ɓe kundara minata par ce que naminen DJ ɓen a faami o ngala wonɓe wallitagol voilà fansi ɓe ndaara ala ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum ala nawato no golleji no wahiɗe e jang no golleji ko Gamso Mali Wora ka ko mari o Gamso Mali Wora Kim Revolution woni no wahiɗa noon tan ɓe gonto allo waw neɗɗo 86 ok wa HLM 6 no golleji alhamdulillah kon no yiiɗa ino ɗon Billy vraiment wonde wadde kono lagaɗo vraiment no foti yo papa golleji no welde alhamdulillah ko ɗum fewni piiji ɗi mi sikku no welde. alhamdulillah awa émission o no nangude seeɗa ka. billahi no welde moƴƴano yo bappa ko noon ɓuura weltanede o weltanama fota wona seeɗa. billahi weltanoma moƴƴano vraiment mi weltike fota wona seeɗa no famille on. wallahi no laɓa hakkude ñalla yo bappa ko Gamso. gotum Gamso allo
allo Gamzo en tant que artiste ko honnum wolanta communauté wonɓe ndaari golle ɓe e sottitande e termeson ko honnum wolanta fi waltogol payko koy par ce que an hoorema e andi ɓe wakkilo vraiment non andi wakkilogol ne hoore wakkilogol a faami onon tigi ɗomo kala no andi hiɗo wakkili a faami mais wakkilogol ngol hino manque moyen ka no manque moyen ɗum ne ko ene ɗuma ɓe waɗo wakkil mannude sutenude ɓe walla naaɓe woni artiste ɓe normal yo joni an ko honno inata bere wonɓe ko min anndata ma hino mari moyen ko honno inata ɓe ɗo gomba ni ko so inga na kam voilà inga voilà merci beaucoup haare ko noon yarata frère Diame gonni ko feɗere mon nga ok joni Billy ɓe landima seeɗa il faut que may featuring Fabien MC Billy Boyo après arde yo ala problème ɗo joni ko sago to an Fabien MC Billy Boyo en sakkitora e ɗum ɗon par ce que hiɗa andi ɗum ɗon si memmini ɗum fewno ɗo fayda ko falade wadde kon fof fansiji ɗin taway ɓe memminike kaɓe woni toon donc en sakkitora e ɗum ɗon par ce que ko hirde kaaba kono niɓɓiri wo ono niɓɓiro welirta ga ande ko Billy Boyo woni ɗo waton hawju bagage ji ardi ɗo ɗi ɗum ɗo fof si Allah voilà o nodde ko 78 116 82 38 78 116 82 38 allo assalamu aleykum allo no wayi frère ça va bien hiɗa e jang Dano no welde ça va bien inde nang hiɗa nodda men on to Iso Boy depuis DJ Son Ziguinchor yo wala Ziguinchor andi fansi ɓe ndayi no partout dal ga no partout baba ok majjirma ɗon e Billy grand jam onu toni yo Tizo Boy wa namu kala yo wonamo kala kono way no welde hiɗay jang andumone no jamma ça va alhamdulillah fono silama en direct billahi mawɗo awa minen kadi ɗo ko fimo joƴƴini men ɗo si tawno wona o noon ɓe joɗɗo yo ko fimo bappa no piiji ɗi no nanngude alhamdulillah no muñanan awa famille o ɗo humpitade ko awa hande Billy Boy ari ko hawjuno ɗo meɗen ɗo hande ko min e mo si Allah jaaɓi min noon allo oui min na partage lien on mana ndar ko men on direct on partage mo ok parce que ko lien o yajiro ko non burta o kogol pedin kun dole ok on fami ka partage lien jini parce que andodi il faut que dabbe soutina ko anda warma ko doama walta ko parce que hunde fo wolte do effectivement ya fami il faut que woda anda warma ben jono ko no video yaro no affaire o yaro ko non jama burta andu ko la ko pedin do vraiment no wodi peji do mari men ko manqude moyen walla ko manqude goddungo wadi dum don ok merci beaucoup ok merci beaucoup frère mais weltige ok jaayef ok voilà ay ko non yarata parce que unenen sa wala ne don partage mo way ko ndo l'essentiel lo partage nodda wana noddu ko dum importante noddu ko ma important gonga parce que be yiduma way afami ko hiddo matun noddata ko hiddo matun jotto yettata tammu ndarama ko hiddo matun yettata liemum partage nama parce que on neddo don aso namo connexion ji makko wallahi aso de namo téléphone makko wallahi mi alawo mo fansi ji din mi alawo voilà yette gal goddo ko ligne allo assalamu alaikum allo no way allo no way ça va bien hiday jang ko mo cer ko DJ Lamzo de wondo nice alhamdulillah nana jantu hiɗa nodda men on to depuis Barñe depuis Kidugu ɓe kundara ɓen ɗo hande nani ko won fa no welde yo baba ko gotum sino no fami on na mini ko jan dara da bati tele den seeda wottito de seeda a wotto tele on seeda dele ala do ni bedden non do mi rek ko écouteur wadda écouteur ji din parle no wata wado parler itto parler on allo wiida voilà hare kono yaade on ittay o parler ji din waddo on téléphone mon ci do wari ka écouteur ji kadi itto waddo hawdi Billy Boy no wodi page bido do lande gol hande no wodi page bido anda be do yotugol hare naate no don 78 116 82 38 jette kadi goddo ko ligne allo assalamu alaikum wa alaikum salam no way fere hiday jang
Oy nala ton. Jatto alhamdulillah. Eyo. Komi Abdourahmane Pita. Abdourahmane depuis Pita. Oui, kono fendi ton. Alhamdulillah ko no yeda e invité jame ngondo. Eh Petit la hiworo ma don Petit mo kunno. Yo mon grand. Petit ku fendi no welde. Ça va mede jang do pijiding. Ah sabani rek benen jodi do meden habbi. Awa no golle de no sottude seeda. Ah sere don pitade. Ah ça va alhamdulillah mede umpitade onolle. Ah sabani rek. Awa hande miɗo ɗo ko fimo gaddilando si Allah jaɓi on heɓay ko welata on no arde Ayo ne. inchallah jooɗe heɗo ɗon Asi problème ala Petit. ok bappa Ok merci mi wurna ma rek. Voilà. vraiment merci Beaucoup haray an wono do ko jo yakdu jon ko onno. Abdourahmane Pita. Ouais. Partage lien on. Partage à Facebook on partage parce que ko no wade hande ko Billy Boy CG woni do sa ndari wona ko men lagine ko men kundara min da parce que na lagine fop sa ndari wona telimile walla labe walla Pita kambe be hidi waltogol mo mabbe on voilà afami merci beaucoup Lamzo Toma merci beaucoup Paykum Fouta hala jetta goddo ko ligne kadi allo assalamu alaikum. Alaikum salam. Bonsoir DJ Lamzo. Ah bonjour DJ Lamzo no ay day jang. Jantung kono fendi. Alhamdulillah grand. Awara on hirama weltanama don. Inna ndangi non deme ngonto. Ko sul kundara. Sul kundara free. sul Paykum. Way yara la hiro don Billy Boy. Ina Billy Boy do estado jo mo kundara ina mo do. Mon artiste préféré hirama weltanama don. Kono ay bappa wa hino sino. Allo oui kono ay sul no yaade wa Billy. yo Bonsoir ça va. bonsoir oui ça va no welde Jantung ngara meda ndara on do ko andira. awa min kaddo ko fimo be partage ko partage vraiment affaire ngara no laba ko ati courage yo bappa vraiment merci beaucoup. Ok aray ko wakila gol ko. awa sul. Ok merci. Ok. Merci beaucoup Sul. Aburani la Paykum Fouta. Billah wallahi andi no wodi ko Paykum Fouta. No andi Paykum Fouta wala parage gol. Accitu Paykum Fouta. Min ko tokaran tumidi an tokaran Lamzo ne wala lang. Yo. Na fi ko jaba be ko baye men ko masiboji. Kon do de wake mi ara jon acci taw. Hidan trono moto sephone. May ko moto sephone arteng après enen ngam ko aden question ji go parce que hande ko mabe kundare fop be nata hande ko Billy Boy CG invita Billy Boy CG invita hande to ngawju hande lando ko min ngem hatta say son sephone ngom bara may de Bernande fenani lang o yi sephone vraiment sa ndari kono be labe be pita ben no waliti wobbe yette mbudi mum exemple noddama kaadijo ar on digi ara yetta mbudi jonnama haysa yatta mum bayda ndari wona an dum do manager sephone tigi jondo finance on tigi himbe be ganda o don a fami himbe be ganda o don hala jetta goddo ko ligne allo assalamu alaikum. Hello grand. No way ça va voilà a fami hare ko non a feji yarda hare hande de wondo e Billy Boy GG minna ko non petin ko be kundara ben partager ligne din ara walto den petin ko hare ga jetta goddo ko ligne allo assalamu alaikum. Hello grand. Ah no way ça va. Ça va bien. Butelema voilà numéro on noddi nde wottere on noddi on habboto sina dum be bloqué numéro hada wala nottugol hande kadi a faami alta nodde kadi a wole ha moƴƴa télé wana garangindete télé a wole normal allo assalamu alaikum walla me herdira normal jedde ka goddo ko ligne allo assalamu alaikum. Bonsoir DJ Lamzo. Ah no way feler hida jang yantum alhamdulillah. No way no golleje be ngure. Ça va Elzo depuis Mariste. Ouais. No way no do Billy no reno ma don Billy. Elzo boy. Billy Boy. Ko do e bappa kinji dinni. Ay bappa la andi la kono joni nebi quoi joni la andi ta Lamzo amom jour mariage ngon ko ngani mun on de nyande ngi da andi go na ta anda. Accu wirtu walla min mi jombal taw Elzo boy. Wada hersina min mi jombal taw. Yo. Billy amom watta signe WhatsApp on tuma andi ta la sino no kiki don. Ala problème bappa mere jan sino no welde. Ah, ça va, papa. Bye. Bonne continuation. Je vous souhaite le meilleur. Bye. Merci beaucoup. Merci, frère. Merci, frère. Mini. Oui, il faut go to Bonata, Inch'Allah. Allo, Mini. Kono yata e petit ko e Billy Boy parce que hidandi Billy. A fami. Non, Billy. Billy c'est le meilleur. Comme il netamo. Yo bultu jokkondirde be andanda hoore ma be adimo ka musique ben
o waɗa hunde wotere waɗa ɓe kadi confiance par ce que mi yiyay ceer wisi en alkazone en ɓeɗon fof mi yiyay mo jokkodira e maɓɓe franchement simo mari simo andidiri e payle ɗen mba il faut jokkodira e maɓɓe ko noon ta townu hoorema ta ɗuma no so tawi ɓe adima e mum jippin hoorema yaaɗa e maɓɓe anda aduna on ko noon quoi attiɗoma e hunde wo no wawma e hunde soit après ɓurtoɗama walla goɗɗum go wallahi mais ko ɗum noon mi toratoma quoi ko ya wonde e maɓɓe jonnaɓe respect won hakkude mon tama jala en ɓe fof dal wonon hunde wotere dal ko ɗum noon andi on ɗum manki ko compréhension on e angal jokkodirgal ngol ko ɗum noon compréhension tawi no woodi hagara minni allo kono min milan sikkude wona ɗum ɗon manque seeɗa par ce que milan sikkude hande Billy Boy enen fof hiɗen andi Billy siko woni ko momali tala ala andi siko himmugol milan andi Billy Boy min wallahi siko soñjima ha ko son tege haade sono tegatino e télé mi tegenda morto makko goto yimɓe ɓen nana billah wala dallay te min lawama haala ngol mala hilan andi fi talan e fi musique Billy hino wawi ɗum ɗon ko woodi ko honno manque Billy ina andi ko honno manque Billy moyen mum exact ay non a memi on non joni non enen andi kadi ko mbuɗɗillami joni andi ko mbuɗɗillami kono abotun a faami si a ndaari ɓe kundara badiata a ndaaro enen ko enen ɓuri margol ɗo moyen mais ko enen ɓuri suuditogol a faami non ko sudena so andi ɓe yiɗana en enen quoi ɓe bañi wallitagol jananogol kono enen ɓe wallitata to en voilà tete a ndaari maison men on termese ɗon ko yimɓe janamɓe iwata jana ara ko men nokka mbuɗi men de naɓa laaɓe walla naɓa konankina walla naɓa mi wolano mi bonnalde mais mi wolani fi no bonnira daali ko fi daali no andana peddi ko il faut que kum heɓa suttinan ko noon il faut que kum heɓa finance o kono finance o hande ande ha jonnima min haara min lijalam la falam wallugol mo lawama jonnugol mo haara goɗɗo andali a faami o yawa waɗa so resisi o ara jonteram mbuɗan o continue ɗon makko par ce que hino ko ƴiƴam makko a faami mais ko ɗum ɗon manki e petingu eyyi ko noon no il faut kadi encouragé mo quoi andinen mo ɗum noon kadi aray quoi taw perdu confiance Billy yo il faut que tu sois croisé a faami ka joytora juuɗe ɗiɗi bappa eɗa andi goye naase anda game on ko noon il faut satta si tatti weloya ñande goore quoi a faami ka merci beaucoup frère pour les conseils merci beaucoup ɓay kono falanata go merci ok freestyle Billy Boy ko freestyle mi faala quoi waɗay abobo waɗana bo goto ukko katimo menen ka kimbo kadi minen ko diro bamma wala mi lomone so mandela fakasola hiɓe ƴawraɓe joltaɓe sakasola hatta lumba ko ɓayiɗo homa matto mi lumba ko ɓayi miɗo hula ye woɓɓe noyni komi formation jente miyeɗo ko miwoni mi ƴetta formation mi nada kaso mi ƴetta pyramide mi nada ko fof mi munno ndeyam uɗita ndeyam mi tiro photo he mi partage fop voilà partage ɗon nani voilà haare partage ɗon goɗɗo ka ƴetta ka goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum no wayi feɗa hiɗen e jang wanamo kala Billy Boy zete pay kum andi wanamo kala ɓe ujiɗu nga from fijira baya meɗen nder Jallo FC kera ɓe anda jiji lamzo ko paka wallahi wa hino ɗon Billy yo Susay Billy no wela no ɓutti parti ji no régle vraiment boyle bappa meɗen e jam meɗen ɗo merci beaucoup meɗen ɗo meɗen jooɗi ɗo fimo mo ɗo wadde single won ɗo seeɗa quoi fiyo payle ɗen majje seeɗa quoi ɗo inchallah payle ɗe la gandi ɗum ɗo si ɓuuri ɗo seeɗa ni dans quelques minutes seeɗa ni la gandi fof immoto daro habbo si ɓe yeehi haaɓe men mini bayaji ɗin haray ko haa ɗon haɗo gandi o inde men fijiray ɗum ɗon haray yo Susay boy voilà courage way weltanama Susay merci beaucoup yo Susay kadi ko élément jo Suuda ko élément jo sur élément jo bi depuis au début ka Billy Boy mino payle no bawan jusqu'à weli metti ko menen vraiment élément ji ɗum fop lan hiro ma caali hay goto ni voilà jade ga goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum allo assalamu aleykum aleykum salam frère a jarama no ala toon jantu alhamdulillah ko président ko garal Lamine Touré on to noon Billy Boy woni yo mon grand frère Billy Boy bandani way grand ça va alhamdulillah ala day jang jam tun ala taw ko no fewndi ko to ça va alhamdulillah ki rew ça va no sottude seeɗa ça va ni alhamdulillah ray no ngiɗa weltanaɗon na ko noon ɓuura weltanede
ara Alpha Omar wo mo noddima ɗo kono mo en dakima ko minen joɗoduno ɗo yo ko no woniri numéro an to nodda o numéro ɗo 78 116 so ɗum noddila watala 78 116 o numéro mo noddila ɗo kombo ɗo ella ara tigi tigi on ɗon a weltanama ɗon moƴƴa noon vraiment ko onon ɓuura weltanede wallahi o gandi Billy sa nani Billy mo andi ko Mama Lamine sa nani Mama Lamine onda ko Billy way ala tigi tigi on di courage goɗɗo yettidata ko feggi andita ko yani ande neni ɗo wona hande toɗo ke malam fati kam yo Allah moƴƴina ngen jajam binet no seedi Gara Lamine ko Amirou Diallo Amirou Sanji Gara Lamine quoi Gara Amirou Diallo wa min ni normalement o yi Billy hande sa ndaari Billy ko artiste jo man ndaaro ma ko sorti tan termete fo minata a faami parce que kala yaltuɗo leydi termese howti ɗo la wayno ko kundara fop wallahi pedin ko hande vraiment ande ko madda talon sa ala moyen a yata e nokku wallahi billahi a faami mais il faut que jamo ƴetta waɗa mo soutenir wallitomo parce que ko ɗum waɗi ko ballal ngal woni fi fop wallahi a faami eyi mais enen a buyɗi nde ɓaya jokki musique aɗa boni musique bonnata neɗɗo musique bonnata neɗɗo ko falala bonugol tum bonata wallahi a faami ka mi faami joni konno yetta ɗo yimɓe jamma andarma wonɓe heɗitade ɓen non tigi tigi on kanani Billy ko fans ɓe makko ɓen ɗo aray ko jama on tigi tigi on ɓe fof ɓe duwa wakkilade ɓe sutanamo ɓe so andi tagaɗo hay siɗa wawi hunde si tawide malla woni ala ko wonama hoore aray ko wawɗa feeñata effectivement wallahi kono woniri wallahi haali gonga billahi wallahi voilà ala problème merci beaucoup frère hare ko goto hare partage lien gon parce que hande ko ma jamo ganda hande Billy Boy Sédio no invita ɗo ko télé voilà joɗen goto ko ligne no hande ɗo ko noon yaata nani allo assalamu aleykum allo oui allo no way ça va nala to jabdo alhamdoulillahi Aliou Bari Ngor Aliou Bari depuis Ngor oui ok wow ino ɗon Billy allo Billy allo waaw Billy ono yo frère no welde sawa no fewndi Billy ça va alhamdulillah no sottude seeɗa waaw ko Billy mi falawdugo e mo seeɗa ene noon Billy écran holliri Billy allo radio holliri noon Billy yo frère anadi Billy ko Aliou Bari yo frère no welde ko garang Aliou Bari kono ça va Billy ça va alhamdulillah ɗo e jang tigui to ndara caméra andi Billy il faut que jammo yama hande allo oui allo sino ɗon e jang way ça va heddi Allah ko ɗum fewndi ngulen ndin fewndi acce ka Ngor ngulendi ɗo ka waɗugol toon ɓay ɗon ko takko place ka yo ko takko gueji ko takko ndiyam min ka wula ko takko ga ho no wuli acce woton jaɓu ɗum ɗon ok joni mi fala intervene gol seeɗa min noon simi wowli artiste o mbuy setine kono soɓe calculi ɓurɗola yiɗugol artiste guinéen ɓe on ɓe sénégal ɗo ɓe ngala kono mi wolanayi on gonga on d'abord la respection hiɗo mari talan conseil mum jon taw oton hikki mbuɗi ɗi yeeso hikkine tala mum o yeeso golle ɗe yeeso effectivement mbuɗi ɗin ara après e Billy kadi inni wo ɓe maison de jeu noon kundara ɓe laaɓe aray piita aray haala kan ka kanay par ce que ɓen noon kako guinéenɓe koye lagine ɓe jeeha kundara koye lagine jeeha wallahi kono timmini simi woli ko fiyata fof mono ko ɗon ko ɗon timmi haala haala ɗo joni non c'est à dire hande min la weeli yo artiste joma o yaw laaɓe o hebbina stade laaɓe o wallahi la weeli artiste joma o yo yaw Conakry hebbina stade de Conakry wallahi maka Alpha VIP ma galle kese wallahi frère hino ko min conseil tawon ko jaɓe jeeyede onon artiste ɓe ɓen jalo heɓugol encadrement par ce que généralement ɗo artiste ɓe ɓen ko coppemɓe maɓɓe on désirude ɓe wallahi marsata aduna ndaare monɓe professionnel fi musique on yiidonge maɓɓe ɓe encadre on ɓe holla on laawol wiyetego kono hannde an Billy ɗo sa woni yimowo a ƴetti lamso manaje ma ɗum marsata
parce que vous êtes des copains ko amitié on heɗoto hakkude mon wallahi baba mais sa ƴetti promoteur producteur jo wonɗo expérimenté o jogike ma o waɗnima filon duwal waɗede on ko hattay ha jaaka innugol koto lamino mari mbuɗi kundara soutene bili jamais ko talama on soutentama effectivement kono probléme on on yafoto boutique yeɓe no ɗo ɓe heɓe 40 000 francs tum ɓe yaha morceau sa noddi ɓe concert ɓe naminga hokkaylam paasi aɗumeɗanma o hikkini mbuɗi ɗi yeeso artiste jo o créé france makko on hara si par exemple si mi invitima e concert an hara sa naati no ƴawɗa jama on soja ha fof andama ɗon c'est ça d'abord le commencement d'un artiste wallahi c'est vrai kono woto victime mi conseille on kadi mi conseille ta on kadi min komi promoteur mi naami producteur naami manager ko wondi langi artiste jo ko business marchandise kon ɗo yeeyde hannde ko mi ara mi sooda si tawi no weɗilam si tawi weɗilam mi convaincu am tawi ma staff mi sooda marchandise ma on gollanalam yoɓe kono so on ari tun premier fois o yalti o naati e innugol ko mbuuɗi ma ko nanngam haray on bonni min conseil on jonta on focaliser e golle ɗen ɗaɓɓon ko jogito on hara ko wawɓe ko annduɓe ɗo généralement rappeur kala yimmowo sénégal dinen jon ɗo sénégal ɗo ko koppeɓe makko déserde mo martata aduna wawi ɗon ko gonga donc noon simi wooli mousay mais martata marɓe annduɓe ko honno artiste joom avancirta yiide e ɓen ton amu an arti jonta amu ƴettugo gore ma ɓe yaw ɗaɓɓiton ɓen ɗon innon grave min ɗo produit komi jogiti ko mais fa la soutenance haɗa nambuɗi ala ko fino mi évoluera janggo faɗɗi janggo ala mi heɓay goɗɗum tigi mais ɓay ko émission ita mi monopolise haala kan ɗo mi hattay ɗo mais réfléchissez ko mi yewti on kon ala problème merci grand Aliou Bari merci grand Aliou vraiment wallov grand Aliou a weltanama merci beaucoup conseil ok merci vraiment merci voilà ko woli kon c'est bien conseil ko woli ko gonga par ce que ɗo hannde buy fayde la plupart woɓɓe no yimugol mais kono ɓe ala vision ko honnum ɓe woni yimande donc buy kano naate game on anda taw dal ko honno woni musique taw ko adi kon taw a faami koko woni haalde ɗo no heewi ko gon min la wayinde min koye mum mi woni sah par ce que min ko partenaire ɓe am ɓen ko ɓen jogitilam mi ala ménager mi ala producteur tu vois donc sewondema ala pijigo ɗumanni min foof min ara min yewta si goɗɗo invité men min dara sino arrange men min nayo min yaw min nodda fansi ji ɗin min yaha min participer si min arsi kadi min occupé kadi objectif ji goo donc ɗum noon ko gonga fenno nini bili no ko haali konko ɗum mi wondi fewno ɗo par ce que nini ala jogitiɗo lan si ana staff an on ONB family si ana ni ONB ko Billy Boy si ana Billy Boy ko ONB kono noon mi sikki nini si woɓɓe ari fiyon golludo walla so woɓɓe ari fiyon golludo o wawa gollugol non si woɓɓe ari fiyo men golludo ɗum ɗon porte on waɗi ouvert donc hande koya nanguɗa mi nangaɗa ɓannen sa daari hande ɗo sa ƴetti ɗo kuɗol almeti hara ƴetten goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum waaleykum salam dijalam do no way frère ça va ñanay ko Jani Ahmed Panjo Billy Boy mo kondar joɗi ɗo heewi Abidjan Côte d'Ivoire famɓe Ahmed joɗiɗo Abidjan Côte d'Ivoire ka walla ko Abidjan Gambie wawi Abidjan Côte d'Ivoire ina ɗon Billy yo Jani Billy c'est comment no welde ya jam ko ɗum fewndi no yaade seeɗa jannude de sello meilleur yo merci beaucoup frère ko ɗo ɓoɗo woni merci beaucoup aɗa ramaton ɗo piijiɗi ɗo nangude noɓe Côte d'Ivoire jan ɗum aɗa ñami hande ko awa acceke on no waɗi on doyi walla ko kañum waɗi on doyi no ñami danini dande ne sali quoi awa minen o mbiɗa andi simi yeyi toon ko Allah ko o min memata merci beaucoup yo vraiment weltanama merci yo i affaire on joni si woɓɓe ko ari ske o waway si woɓɓe ari fiyo men gollu andi kadi no serti pi woɓɓe kadi no serti woɓɓe no ara fiyon gollu nane tun ko min jogiti kaari woɓɓe no ara fiyon golludu fi ƴawnugol ma woɓɓe no ara fiyon golludu hara ko intérêt manam jiifon ko ɗum ɗon ɓe dara ɓe andi jiifon maɓɓe on tekkay ya ha ɓe heɓa koɓe faala koɓe accitama par ce que min ɗo ɓe mi faala ɓen tigi ara ali taw en wooda e noon arɓe innayo min golludu kono min daara ɓeɗo mi tawa ɓeɗo jettan goɗɗo ko ligne allo assalamu aleykum
Alaikum salam. Nawai, ça va? Ça va bien. Hidai jang? Yanto alhamdulillah. Ko indana ngento hindano dame onto? Ko FC Kundara Baja jori do Kaulaka. FC Kundara Baja jori do Kaulaka. No anti harga campagne dari do ndara mado. Wallahi de FC hina don bil atanga artiste hina don bil. Yo FC. Yo frère. Mangini wati ko e mojula subaka weti. Yo nice Noel de jang. Jantung alhamdulillah. Ko nu fewndi no yaade seeda. Yettude Allah bu. Awa no famille on. Wallahi la on to be seeda. Don siva men don awa. Mojano na seeda tu mojano. Rectifio men de. Wa Eli. Émission la bama quoi. Yo vraiment merci beaucoup papa. Eli. Donc har ko wata wi de ko da ko burto wakilade wallindira nani. Yo kono woniri. Tawara on tigi digital ka fudi ande takayani kadi quoi. Voilà. Merci Eli. Mandintina donc kadi ara le 5 novembre meden invité donc e lycée de la force. Ok inshallah. Ala pour la joindre non ngara fi dun non si Allah jabi Eli. Voilà. Ko ballon non ngara fi dun non si Allah jabi. Ara info dal mo weltani ko surtout DJ Lamzo aussi je sais ono jodi bedo o tele jama TV do nini. Vraiment be weltani on. Bidandi non mi engede ballo do katti Allah jabi. Bientôt mi ngama jama TV si Allah jabi. Do kana do on kula Mamadi Diallo woni be do retraite angal 600. Angal 16. Alfeni encore. Ok, Eli. Et Muslim boss. Eli. Et Lampudo. Merci. Mais ko jama surtout sous-préfecture termeson ko mi do okani dum do nani. Ok, merci beaucoup. Merci beaucoup FC. Ok, merci à vous. Voilà, merci frère. Voilà, monsieur Kikadi Odok, artiste comme Zar. Ouais, c'est un artiste comme moi. FC Elise Ngakul aussi. Voilà, problème, boy, di Kankadi. C'est un artiste talentueux. Mon mari talent, moi, Yanon. Mais artiste bouino, mais soutenance, talent. Joni comme dire ko anane ko ndere non parce que on wadi ko honnum tanka wodi wobe arabe gollida fi jif mabbe wala nodi ko be arabe fi on golludu ko honnum yeda ko honnum e rêve an tig faala da an e undo bon min musique on natino ko jiyang hande kadi ko yeso tun ala bawre donc ko si alla addi si ara mais wakilo to non fi yo men ara piji buy il faut que provoca hande a faale take do o téléphone do walo da ko suduma arata o ma don donc il faut que yalta provoca ha alla addanama donc hande no anda bili ne bi ko fuddi ya beaucoup d'artistes ici be fop mi do atibe mais sanda hande be persi be buri lan ko honnon addi dum succès ko alla o kata donc min kadi mi jokkay ha nyande alla addi wo donc mi do tanjini non kadi alla adday parce que hunde kala do wakilare ko kafa alla donc ayay ha sika alla arata kala arata don ka sikata alla arata don sa décourage ke don ko don perata piji buy donc sa wakili ka courage ke alla aroye donc inshallah mi lanka lawol mi seppude mi yara doy mi fejjay bulle mi fejjay gayde inshallah kala ko satti mi fejjay ha nyande Allah wala lawol hara borni pade mi bornaki pade mi yaay mi gaño way ko gonga ha Allah lama lawol enen foy de gande ko gonga mo kala ko non troto yalla hodu lawol mais andi parce que on wadi hande ko wonne non ko yimbe fo woni wonen dargol voilà jedde ngade goddo ko ligne allo assalamu alaikum. Alaikum salam. No way ça va frère? Ça va nala de naraba. Jantu ina ngel to ina nodda me wonto. Nodda Dakar Aslem Grand Yoff. Aslem Grand Yoff. Ah oui, ko frère am video donc Billy. Billy yeah mon grand on way. Mistero. Yeah mon frère. Noël de. Gabulo no Noël de. Yo ira jang. We will take a what Mr. Billy. Ko dum fewndi be sangi beng. No, da dule bawo ma tudu. Yo mi gadi lam bawo mom. Ko jonda di sadi bawo wi wala. Da to mo zeto. Yo ko woniri buyno tantu delan ko numéro an kono mi jetti numéro do mi wadi statut donc are kala fala do compte. Ah oui. Jetta ron. Ah ça va grand meren mais on fait de toi on welti ko modja. Non ko menen mo weltade. Merci frère, merci. Voilà, hare partage o lien on
partage o lien on fiyo jamma wanu ko vraiment hande le invité Billy Boy GG do e Jama TV te ani Jama TV ko dum mi haali nanen ko il faut que pay ko ala image ko pay ko burte walitede heddi marbe image be mingo mi burta sigugale e ango ko no woniri parce que ndari hay mardo image anodde mo do téléphone nama ka rejo so ala sokole ma amar sokole ma ko fiya hende mo ko problème ko no woniri est ce que a fami mais hande mo ala on o wadi compo ba on hewti hande o ejide tama a fami Billy joni be fala il faut que wodi ko wadda baydani wadi piji di wadda préparer il faut que mayga majji don arte non way ko no woniri nini donc voilà nini la wadi featuring Tama Jala donc ko clip on fewno do nini medenge mum fi tournage go ngol quoi parce que buy mi falno yaltindo ojo mais fansi jiding réclamer on non ko clip do aya dugol donc mi patient do mara ko welta fansi jiding kon mi wada dum non featuring mangi fabi on kadi fit on kadi mi nge fabi onon kadi fit no en cours parce que hunde kala ko sannan ko dan hawjiraw ma bira dan nam fendo wallahi goddo tawta hawju ko doy si Allah jabi fitambi nge fabi on non kadi déjà o parino men ari sirino me wadino prise de voix fop pari ko El Comoriano Guinée men prise fop El Comoriano Guinée wala produit fini adda do non fop pari nini ko lancement on tun heddi kono si Allah jabi melen kalawol melen ngarde okay joni be landi do fasiji no landi bayandi bay fasiji no ndaade il faut que Billy woda ko anana warma ko créé ko men ngandi no vraiment ko Billy parce que Billy musique a wada afro a wada dancehall a wada mamaya mi wada drill rap joni man nga goddi ngam ko mi woni Billy mi anda may ko mbi jofi mami do wali mi dana giga ka jemma on fo mi do wali la panza fima may ko aybe wolata mi jeji ta tewto nana sagu fala aybe membeng wana yen gonduga seri gido batti mi yewte seda kami yuno ma hakile ande no mi jotum fima al final bernde mandeng harana ya dainang halana la mi jo mangong harana ya sudang hidon dudi ha kono nongkong ami fala ka ang wana tako ang yurminala wana jangko todolang haraja bata misonjo mileto wana fi angido yidu den wo welto inada na filang voilà hare on nani wo inada na filang haydi do kat ko boko pede di alta danda warma ko kala di winda atita afami hido ngandi Billy Boy GG jetta ngade ko ligne allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah no way frère ça va way alhamdulillah no welde jantu hiday jang alhamdulillah ina nang yetto ina no dame ngonto Alpha Omar Parcel depuis Parcel ah oui kundara bajar ka ah oui Touba Bagadaji Mali ina don Billy yo frère yo ah ino kono way mbari no ay ça va no welde jantung de jam ça va alhamdulillah no sotu le sera ko fewndi sina mere ni nang ok mbari merci beaucoup laba be affaire no laba quoi non me weltige papa no andi ko fi mo wallahi ko non di courage labina so weltige tu ngandare me weltige menen kadi partager tu no woniri no inshallah mo jay ko agra ay do felsta do wallahi yo papa mo jay inshallah vraiment ngara weltanama wallahi aray do encourage ay programme ngi wallahi ok papa ko gotum ko hunde wotere c'est la famille no wallahi merci beaucoup yo aray la hero famille on fop wallo frère Alpha Omar ok merci Billy yo voilà hare ko no affaire o yaari hido andi Billy musique be do ko Alpha Omar kambe kadi ko be fanga hare kadi be won ko youtube kambe kadi be ndarde way yo be partage ka Facebook be winda ko Facebook e ko Instagram ko TikTok fo hino ndarde nini atanga kadi min don kadi sa ndari kadi wona himbe boy wona prési boy dunduje be ndarde wana Lamine Touré kambe kadi be ndarde vraiment himbe membe hino ndarde himbe wodi lagina fo ndarde comme no Aliou Bari wolli don direct parce que ina taga Guinée fop ay in naga ko Guinée ko kundara tun ko Guinée fop ya artiste landaki fi min ko kundara modi wala ko do modi afami ga haram jetta ko ligne allo assalamu alaikum allo
a faami affaire ji ɗin ko noon yarata haray nanen comme no yiɗa noon fitiriji ɗin yo jam on habbo no arde mais noon kadi mi ɓurta sikon kadi jam on kadi fokke ɓe ara ɓe andan pakke bili e sokoli ɗiɗi ha tati min gom sikkata ka bili no sokoni anda war ma ko andi ɗo musique haɗa na min copain comme jaata copain wona min mi yettama toon fi hila hiɗuma non min hannde min naɓatama c'est un animatrice komi DJ joɗɗi ɗo e télé komi DJ golle e boîte a faami anduɗo lawol ngol anduɗo lawol ngol ko honno yeete lande walla ko honno scène YouTube watte monétisé walla ko honno créé ko honno ɗum ɗon il faut que ɗum ɗon on hiɗa sohli ɗum ɗon taw ara noon ɗum lan sohli ɗum ɗon ka deuxième on hiɗa sohli voilà ƴetta allo assalamu aleykum no way ça va hiɗon e jang jantum nala toon jattu inen e torde Mamadou Bari depuis Ziguinchor ay ono ana toon jattu no wayno Ziguinchor yiɓe jang jantum janna noon Bili yo ino ɗon Bili no ɗon yo Mamadou waya ɗon mastani yo no welde jantum nala toon jantum no famille o nan ɗon bitade ça va mi sikku no émission o no hentinde on ɓerde way awa no min falete ko ɗon kadi min falano ko jam tumi woni mi sikku ɗo humpitade famille o humpitade no ɓe Ziguinchor yoɓe partage awa si Allah jaɓi inchallah bientôt kadi Ziguinchor si Allah jaɓi mi si Allah jaɓi mi yaha inchallah allo wa min hawti toon si Allah jaɓi min hawti toon ok ala mango harela ngandi ayditino lan quoi parce que wayri ɗuɗe moƴƴa wallahi noon nini meɗen suuɗi Dakar ɗo rek mene sana ko de suuji gonko cente coɓɓe yettame wala komin jomi mi ñama ɗen foti famodirde ko esiraɓe anni faami johlen ceerde mi anndi esiraɓe lañu ala probléme so Allah jaɓi ay hara mi wurno rek hara minen fala yon partage affaire o nani ala probléme wattete ok ala probléme ko gotum haray ɓe partage affaire o par ce que on Ziguinchor no darde haray ko no woniri Ziguinchor ɓen ni ɓe faala pour mi yaw to mi joué to inchallah to ɓe hawju no arde ɗan andi Ziguinchor ko ton famille on ko ton woni bientôt inchallah mi yaha Ziguinchor mi waɗana ɓe ko ɓe faala comme no mi waɗir noon Saint Louis e Guinée Bissau noon e Guinée Conakry e Mali Ziguinchor kadi ko tour maɓɓe e ngallo sikki a yeeyi tourné Conakry a yeeyi Ziguinchor a yeeyi honno a yeeyi kiiɗugum sikki ka yo mi yeeyi Guinée Bissau mi yeeyi Gambie mi yeeyi honno Saint Louis après noon mi hotiroy ko men mi waɗoy toon mi sikki Gambie ko an binet ko an hombo yaadno ɗon Ijatu Bakaw mene yaaduno mene yaaduno Guinée Bissau mi yaadi kadi Gambie mais Saint Louis kadi ko mene yaaduno voilà joni haray émission on heɓata waɗa tirage e fin par ce que ɗon ko andi ɗum ko pa ƴeeƴi ɓeeno naata ɓeeno yalta a faami ko honno yiyata tigi ko honno mbuɗa instant par ce que nane mi fo lankama question o mais a jabake lan question on a faami ko honno ɓurɗa sokoygol fi yo annda warma ko walteteɗa an Bili bo instant ni bon fewno ɗo ni miɗo sohli soutenance comme wono honno na partage ugol wallu ɗo fewno ni so yi Bili no jooɗi ɗo ala image hara nini ko vidéo ji a wono dogugol lanɗo ɗon vidéo ji an ɗi doga mais ko manque de moyen hande la mari projet ji buy maraɗi projet ji buy prisaɗi mi dowa yaltinde vidéo clip mais kono moyen ala donc ko honnum e gonko ɓenata kon goɗɗo wuyata faabe forcément walle langue ɗum ɗo e ɗum ɗo mais hande Bili no manquini e probléme financier comme manam heɓugol maison de production e heɓata maison de production heɓa ko wallito ɗum manam hara kala projet momi yaltini yaada e image mum par ce que miɗo andi projet ji anni fof ko kendeji hande kala projet mo yaltinɗa so tawi ko honɗum tigui de so tawi ko à part audio partage uɗamo wata habbo imo hewtaka sikkunoɗa ɗon donc hande image projet ko woni ko fota o son ko wela sa waɗimo image a tournimo no hana tournirede no scénario laɓaɗi image ji kadi laaɓuɗi claire net donc jama o yiɗeno naafi kala noon sa waɗi projet kendejo sommandanta hoorema hara fotuɗo tournamo kadi a heɓay ko a sikkano donc hande komi wata wigol e Bili no ɗo mi ala maison de production mais kono inchallah mi décourage otako gonko yiɗa ko jokkay ha
Allah hollala lawol mi kuppali malaka maison de président gonga cer jobbi balano ara andi nani mo bawdo no inna hande min simi hirgi ta a golli golle den ko kambe nodata ma be na ma ya ar gollo afami ko no woni golle den image on landi fa gandande billi ta nadi golle wana Côte d'Ivoire wala Gabon kat kala na da gol ko image plantoma non ko gonga effectivement ko hande ay BGA dépose ko carte ko no woni ridi image lanteda ko no woni afami mais a haali dum si Allah jabi haray hino fansi ben hino wonbe dargol direct hino do bili ala innugol fi bili kañum ɗo o nodday ko ley ndi yoddude makko wallon financement on ko wallu manque de moyen ko ɗum ɗo waɗi mais bili mo waɗi fitiriji anda warama fitiriji kendeji fabi bokira o yehi ha Guinée Bissau o yehi Gambie o yehi jala fitji buyme waɗi donc ɗin fof no landi image donc arem ɗo weltono frère Diagon kadi Oblingo iɗa andi bili sa ani bili ko Oblingo sa nani ONB ko inde o Oblingo e Billy Boy wonɗo o on ko kanko Oblingo be on ko Billy Boy ko ɗum woni ONB donc on non e sa yinini miɗo woni min tun taw kanko haari ko étude ji makko ɗin o wonuno e mum par ce que yaari o voyage ay onɗe étude ji makko ɗin mais o arti meɗen posi kadi projet ji amen ɗe ballen ɗo Silenka musique ɗin noon kan no hani yaltude ka décembre ɗo inchallah voilà Billy ɓe landi ɗo dernier ɗum ɗo Jama TV ɗum noon ko menen Jama TV je offensive ɓen mayn no abde arta wawa wayntogol yo haray inchallah la weltano fof maccala e goto Jama TV on eyyi Jama TV menen ko morto amen Jama TV on taw mayn ɗum ɗo wela inchallah Jama TV yo mayn haccena ɓorolang Jama TV accena ɓorolang ka télémon accena ɓorolang Jama TV accena borolang hino welala accena borolang DJ Lamzo accuna boralang Jama hino welala accuna boralang Jama TV beng hino welalang ibe foti darugol kala woko fala daru ananai emission ji dino weli ha daru jento da minni a weltoto Jama TV fimo welila DJ Lamzo fima yangai lang fancy ji fimo weli lang fambe ambe fimo yangai lang ko yongandi tanang ko hantu monon mi fala to yeji tanang ahi ko yangandi tanang ko hantu mi yidi ta yeji tanang ko deuga sunna farila mi fala ma yo mau be ma beng okang mi jombo ya ma walelang mingo do mi fala walelang mingo do mi subi ayo mi wakiloto ami jomba mami wakiloto heya heyo mi wakiloto ami jomba mami wakiloto baida yidi lam mi dankoto ma mi ida mami jomba mi nada baida yidi lang mi wulintama mi ida mami butine bernde merci Billy wayte ne wu bi da fiji din fo yo ko walten hare ko ni yeta fansi be hare den moji madi nga do hare vraiment fansi yidi yo habbo projet ji jadi no arde projet ji jadi no arde dum do émission on fayda bay hono auditeur ben no heewi inchallah prochainement en aray ko humpa ɗon ko Billy kon fof lan andi si mi jooɗoyke o landa ɗo waɗi question ji buyi ɗi falano ɗo mi posa kadi mais inchallah no arde na hande tun ɗon andi Jama TV ɗon andi Jama TV kamɓe ɓe ala ko o ma ko o kala artiste jo mannanta hoore ma no ɗo ɓe adda mo ko plateau maɓɓe vraiment haray komi toroto ko yo Allah naɓu plateau on nawra mo yeeso e Jama on kadi e ɓurtamo sivugol ɓurtamo okkude doole kala direct waɗaɗo fasiji ɗin partage kala wonɗo ɗo wata inne fi ko Billy Boy jooɗi ɗo e mi partage janggo si woni ko goɗɗo jooɗi enen partage ta ɓayna Billy andite ko télé ɗen addi ɗo Billy ko télé ɗen addi ɗo kadi goɗɗo télé ɗen kadi addoyay ɗo kadi Billy donc continue partage on lienji ɗi fof plateforme ji ɗi fof partage on ko chaîne YouTube ko Facebook ko Instagram fof yiɓe mari fof naata e windo Jama TV yo voilà haray merci ko ɗum ɗon Billy Boy haray o yi vraiment ko enen e makko ko enen e makko mannoɗo e maɗen ɗo invité hannde ko noon affaire woni yo Zen VIP kadi yejjitaka from Koundara Badiar Zen VIP ñoom Elfrezo Zaga ñoom Salkou Ayvo ñoom Lamzo fof yejjitaka paylenini fof no jooɗi landiɓe sivugol vraiment haray ɓe weltanama Zen VIP ñoom Alaji for life prési Zen VIP one love à vous o weltanama merci Billy haray ko enen e makko wonñoɗo haray wona wonɓe dargol ɓen wona prési Boy Dunduji e garal Lamine Touré
Mr. Pai Kung Futa e Lamzo e Alkaline Johnson e Lamzo e Pai Kung Futa andi ɓeɗo ko nene gotoɓe an kala komi woni hiɓe ɗon si mi nawni hiɓe ɗon silan selli hiɓe ɗon kala komi faala hiɓe ɗon komi faala kon ko ɗum ɓe faala kamɓe kadi koɓe faala kon ko ɗum mi faala vraiment haray Pai Kung Futa e Lamzo mbiɗo wiyaɓe big up. Merci Billy hare mami toña yette baɓɓen a faami hakke nini andi nebda wala ko yette baɓɓen ko nani joni ɗo ka eyo Billy wake voilà hare ko noon yarata hare tous les mardi et tous les samedi hiɗen ko émission men adde décembre kadi lamdo hare artisiɓe mi wakki inte ko min tawi ɓe gollu hay si ɓe ala image ɓe golli yimɓe ɓen hettikke ko yiɗi koɓe golla koɓe golta kon hino rewi lawol min invité on digui min wola o wola ber ko mankini kon bere marɓe ɓen ara wallito on digui parce que menen ko fiiɗi ɗon ɓe waɗani ɗo on faami ga haare ko noon ha feƴiɗi yarade haare min noon e en samedi prochain par 14h30 enen e artiste manɗa warma invité jogo cartel trafic o kangal mo joɗɗo e Delfort kangal moyni kanko andi wonde fof ko ma debatami waɗa ɗo pala ɗo jakarlo haɗa fof no woodi comme ça ayi ka ala probléme haare merci beaucoup haare accitɗo ɗon morceau haare merci beaucoup on jarama haare min noon kan noon anniversaire DJ Lamzo le 9 décembre toon e ñannati club anniversaire DJ Lamzo ɗo gandi fof no habba le 9 décembre haare iɗen toon fansi yi Billy Boy ɗi fof no habba nde ñande le 9 décembre haare merci beaucoup guiɗo jaman production merci madame Ba wela bingawal ka merci beaucoup may Yeah, that's right. You know what the Bible ala nyade. Kono alamo ala nyalade. And then taco. And I want my farm and